Musidɓe tedduɓe, mi yetti on, moni kala innde mum e yettoode mum, kisal e neema Allah yo won e men. Hade men woɗɗude no feewi, en ngaran tan e jewte nde, nde wonno ko hojomaaji seeɗa njogiɗen, ko musidɗo mon Djiby Ba. Wota njejjite noon daarude jewte ɗe to TikTok, to YouTube, to hello men TikTok, ko Darogal Pulaagu, YouTube ko Pomodulal TV, mbaɗon abonné. Onon yiɗɓe yaadude e sehilaaɓe e banndiraaɓe. Ko wasiya tan feewde banndiraaɓe meɗen, eɗen nganndi banndiraaɓe tedduɓe aduna, woni heen ko basondiral walla mbiyen wasondirde hakkunde muɗumen. Eɗen nganndi meeɗi waɗde sahaa Allah gooto, suka debbo gooto, ene ummi e wuro laamorgo leydi maɓɓe. Kanko suka debbo o noon, so tawi ko goonga, ko suka debbo tinniiɗo to bannge jinnaaɓe, to bannge ɗaɓɓude ko wiyetee ko ganndal, e to bannge diina l'islam moƴƴo o, woni l'islam, ko tinniiɗo e muɗum no feewi. E nder jaŋde ko janngata ko, omo nawdi heen denndaangal tinnaare to bannge diina. Kanko suka debbo o ko cuniiɗo, cuddiiɗo, cuuriiɗo, nganndaa hoore maa wonde jogiiɗo needi, gitto teddungal walla gittanɗo teddungal e kala aade mo waawi wonde wondude e nder nguurndam makko. Kanko suka debbo o, ndeen o ummiima e wuro laamorgo to janngannoo to, omo faati gure maɓɓe. E hoddiro Allah noon, eɗen nganndi diwata ko fodoore makko nde sorotaako. Neɗɗo yaadata koye hoddirooji muɗum. Neɗɗo wonaa mo ngannduɗaa hoore maaɗa wonde mo ene suɓanoo hoore mum, giɗo mum walla gaño mum, alaa, ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo addude ɗum e nder innama aade. Way kono yiɗde ni, bettan innama aade, so bettiima, so tawii a artiraani hakkille ma no feewi tan, ene waawi wonde boomde ma e nder dumunna wonde mo yiɗde wonde seeki ngilngu, seeki ɓernde ma, waɗi toon ko wiyetee ko wonde ɓiɗɗo muɗum ni. Kanko suka debbo o, omo e nder wella he, omo hoota wuro maɓɓe, sabu wonde jaŋde maɓɓe ma taw koko nguddi, walla mbiyen suudu janngirde maɓɓe wonde koko uddi, walla taw koko yowa. E nder muɗum, kanko suka debbo o, ɓe o wondi e nder werlaaɓe, cikkata matam ko ɓe jibbinaaɓe galle gooto walla jibbinaaɓe e jamaanu gooto walla e nder renndo wooto. On sahaa fijirde e jaleeɗe ene wayno tan ko ɓuri heewde e nder werla he anndii mo. Eɓe njaha haa ɓe njetti e wuro wooto, sagata gorko gooto nan ɗoon telli. Kamɓe kala ni ɓe telli, ɓe coodi ñaamalleeje maɓɓe no woowa waɗeede ni, ɓe ñaami, ɓe njari, ɓe kebli, ɓe njuuli, ɓe njolti e werla he, ɓe koota. Walla eɓe njokki laawol maɓɓe. Sagata gorko o noon, ndekete kañum ko neɗɗo bonɗo mo Allah bonni nguurndam muɗum, walla mo Allah jogori bonnude nguurndam mum, tawde en nganndaa battane muɗum. Kono kam ɗo ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore maaɗa mo renndo kala huti e nder gollal muɗum. O soodi koko wiyetee ko ɓiɓɓe leɗɗe biyeteeɗe wonde banana, walla mbiyen wonde namasa. On wiya ɗum namasa to leydi Mali, won wiyaɓe ɗum banana to leydi ga, to leydi Sénégal. Kanko suka gorko o, caggal nde o soodi banana o, o ƴetti ko wiyetee ko wonde, o huutori ko wiyetee ko wonde geɗe bonɗe, ko faati e drogue en walla poison en, walla ko ene ɗannina joomum tan, o waawi wonde waɗde ɗum e nder banana he. Caggal muɗum, o totti ɗum suka debbo o. Suka debbo o tinaani, ɓe ngoni e fijde, ɓe ngoni e jalde e nder werla mo ɓe ngoni e mum o. Caggal muɗum, suka debbo o waawi wonde ñaamde ɗum. Ndekete yo, ndekete e nder jammaagu, suka debbo ɗaaniima. Nde suka debbo ɗaaniima, ɓe ngari haa ɓe njettiima e wuro wooto manngo sanne. E wiyaama laamu uddii laabi ɗi, oɗo sahaa ko ɗo ɓe mbaalata to nder wuro ngo ɗo, haa weeta, so weeti, dumunna jeegoɓiijo walla dumunna jeeɗiɓiijo, ko nden woni kadi nde ɓe puɗɗitoo laawol. Mbiyen, mbaɗen ɗum dumunna jeegoɓiijo. Nden kamɓe kala ɓe telliima, suka debbo o tellaaki, suka gorko o waɗi feere, kañum tellini suka debbo o, Joomiraaɗo yo faabo en, njaron ɗon kadi njaafoɗon e konngol he, o bonni suka debbo o. Nden o bonni suka debbo o, e hoddiro Allah suka debbo o ƴetti heen ko wiyetee ko reedu, nde wonnoo reedu heɓatoo ko e sahaa gooto. Nden suka debbo ɓami reedu, o tinaani, maataani, hooti wuro bammum en, yehi yettiima, jokki e hammadi kandiiji mum, ene fija, ene jala, ene yawta, tinaani, maataani, tan haa reedu feeñi e muɗum. Nden reedu feeñi e suka debbo, suka debbo woni e waatande Allah, ene waatira Allah, ene waatira Nelaaɗo, ene waatana Nelaaɗo, wonde kañum alaa fof mo meeɗi wonde jotondirde to bannge hono ngal ɗon gollal walla hono ngal ɗon geɗal. Musidɓe tedduɓe, to yahaano e to artuno fof, doktoreeɓe wonde mbiyen haralleeɓe to bannge cellal, to bannge holkiso, kolkisi mooma wonde haa nganndi holko woni sabaabu wonde ɓamtude mo walla ɓamde mo ndu ɗo reedu, banndiraaɓe tedduɓe. Suka debbo dartiniima ngam wonde yiɗde yaltude oɗo aduna, sabu gacce e mette ko heɓi ɗum ko e ko nganndanɗaa hoore ma wonde ko ɓuri ko hulɓinaade e haawnaade fof ko mo anndaa, mo anndanaa, mo meeɗaa yiide, mo hawri mum tan e ko wiyetee ko wonde nder werla e to bannge laawol. Musidɓe tedduɓe, suka walla jinnaaɓe suka debbo o njaɓaani ni ha ko suka debbo o haali ko, ɓe njaɓaani hay ko docteur ɓe kolkisi kaali ko. Ɓe kollita wonde ndaka ɓiyiiɓe debbo alaa ko nawno ɗum jaŋde so wonaa wonde yeeyoyde hoore mum walla huutoraade geɗe ɗe nganndanɗaa hoore maaɗa ɗe moƴƴaani, ko rewaani Allah jokkaani enɗam. Jinnaaɓe kappini rewde suka debbo ko ma njaltina ɗumen, ma njaltina ɗum ko wiyetee wonde faɗɗande muɗumen woni galle muɗumen. Suka debbo, sehilaaɓe muɗum e yaadi e muɗum kolliti suka debbo. So tawi ko noon, yo ya wullito laamu, mbele laamu ara haala hakkunde makko e jinnaaɓe makko o. O holliti kanko wonaa ko omo ƴetta innde jinnaaɗo makko debbo walla gorko, omo totta ɗum ko wiyetee ko laamɗo walla laamu, yo ar wonde haala hakkunde makko e jinnaaɗo makko. O yehi o haalani gardiiɗo wuro maɓɓe, woni joom wuro maɓɓe. On haalde jinnaaɓe ɓe, ronkani ɗumen. O haalde e gardiiɗo diina l'islam wuro maɓɓe. O haalani on, on haalde jinnaaɓe ɓe, kono jinnaaɓe ɓe de haa jooni njaɓaani. Suka debbo alaa ko hedditi hankadi so wonaa hay sinno tawi ruttiima to nokku to janngatnoo to, konngol jinnaaɓe makko adi momo toon. So yettiima toon, ɓeen ndiwan mo. Nde wonnoo o wonnoo koye galle halifaaɓe mawɓe walla galle diiniyankooɓe walla tuumaaɓe ko diiniyankooɓe mawɓe. Nde wonnoo diine woni koye ɓernde, ko heddi heen ko, ko yiyannde nde yimɓe woɓɓe boowal ko mbaawi ñaawde. Konngol jinnaaɓe makko ngaditi momo e oɗon nokku. Ɓeen mbatti mo ko wiyetee ko wonde ɓataake, mbinndi mo ɓataake, wonde caggal hannde wota koyngal makko darto to maɓɓe to. Omo jogii yumiraaɗo tokooso, o wii wonde omo yaha toon. Yumiraaɗo tokooso o kañum ne, yummakko jibinɗo mo, o wii so tawii woni mi tini kaari koko jogori arde to ma to, so tawii o ari toon, miin e ma en kalmondiri aduna e laakara. Wonaa nguurndam, wonaa maayde, hay so mi maayii, wota jiimi kew am. Banndiraaɓe tedduɓe, holko cikkuɗon ko suka debbo o jogori waɗde e oɗo sahaa? Aduna o faaɗirii mo no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Nguurndam makko weñmaama mo, o ronki anndude wonde holno wuurdita e oɗo aduna. Suka debbo ne ɗiɗo miijooji, omo e ɗeeɗo mette, omo e kalta kalta oɗo, o ronki fof anndude wonde holno jogori waɗirde. E nder ɗum ɗoon, suka debbo o ummiima yehi laamorgo leydi maɓɓe, to wonnoo to o yehi toon. Kono noon wonaa galle mo wonnoo e mum o, o woni, alaa, o woni koye nokku goɗɗo to galle sehil makko walla galle jaadiiɗo makko walla giɗo makko. Ko oon jaɓi marde mo, jaɓi jaɓɓaade mo e nder howleende, e nder ngaandu mo ka ɗo ka o wondi. Jooni noon alaa fof ko arani mo e oɗo sahaa so wonaa ɗiɗi. Yo warto walla illa ɗum wonde so tawii o jibini, yo werlo ɓiɗɗo. Mbele so werliima ɓiɗɗo o, hankadi woni ma o waaw hawride e jinnaaɓe makko. Kono noon ɗum fof de heƴaani mo e oɗo sahaa. Hol ko heƴi mo e oɗo sahaa? So wartaade nde, walla alaa so ƴettude ɓiɗɗo o, walla so tawii o muñat haa wonde Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala teddotooɗo fota e makko ko haaji, woni ɓiɗɗo o ara e dow jam. So ɓiɗɗo o ari, o weddo ɓiɗɗo o walla illa ɗum, tawde ngoo ɗo wuro ngo woni mo, ngo wuro manngo, ene waɗi galleeji walla ene waɗi nokkuuji ɗum nganndanɗaa hoore maa wonde ɓiɗɗo ene mofte e muɗum. Ewa, suka debbo o wondi e ɗum ɗo kaya mbeya haa Allah waɗi o jibini e dow jam. O ƴetti ɓiɗɗo o, o halfinoyi ɗum, ari ɓeen makko gonɗinde wonde ko yo yaa o halfinoyi ɓiɗɗo o e nder galleeji ɗi nganndanɗaa hoore maa walla nder dente, walla nder pelle jogotooɗe ɓiɓɓe. O ƴetti ɓiyi ko o halfinoyi ɗumen toon. O holli ɓe noon wonde, aha, o añaani ɓiɗɗo o de, alaa ko anndaa baamum ɓiɗɗo o, kono yo ɓe tinno, yo ɓe nanngan mo ɓiɗɗo kala lewru wonde omo jogii ko tottata ɓiɗɗo o. Ɓe pelliti, ɓe njaɓani ɓe, ɓe njaɓani mo ɗum. O heddi hankadi omo jaɓana ɓiɗɗo. Woto mi juutnan mon, banndiraaɓe tedduɓe, haa ɓiɗɗo o mawni. Ɓiɗɗo o mawni kadi ko ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo mawni woni sagata. Allah hokki ɗum ko wiyetee ko wonde ngalu e yaajeende, wayrondiraani e jinnaaɗo mum walla humpondiraani e jinnaaɗo muɗum debbo. Caggal muɗum, ndaka suka gorko o, ko kamɓe njeyda diiwaan gooto. Suka gorko o tini ɗum, anndi ɗum, hankadi kañum haa yettiima nokku, ari wi wonde ko kañum jeyi ɓiɗɗo, banndiraaɓe tedduɓe. E nder ɗum ɗoon, haala ummi jinnaaɓe mum suka debbo o, ko ɗo pelliti hawritde e ɓiyum debbo. Ko ɗo suka gorko o felliti wiyde wonde ko kañum jeyi ɓiɗɗo. Ko ɗo ɓiɗɗo o kañum ne felliti wonde portude baamum ko wiyetee ko plainte. Ko ɗo jinnaaɗo debbo o nguurndam muɗum ɓeydi herƴude. Sabu holno jinnaaɓe makko mbeddortoo mo, sabu o ɓami reedu ndu anndaa. Holno suka gorko o ɗo ɓamniri mo ndu ɗo reedu e dow bettere? E hol no ɓe mbaawi jaggitirde mo jooni, sabu wonde ɓiyiiko mo yinnoo wonde dañii jawdi? Jooni holno watta? O woni koye galle ɓiyiiko. Mbele o jaɓan hawritde e jinnaaɓe makko ɓe? Mbele o jaɓan suka gorko o wonde nawa ɓiyum? Walla mbele suka gorko o ne foti wonde portude jinnaaɗo mum gorko o plainte? Jooni kanko holno waɗata? Sinno tawino ko aan wonnoo banndam, holno mbaɗta? Mbele a hawtan e jinnaaɓe ɓe, walla alaa hawritta e jinnaaɓe ɓe? Sinno ko aan wonnoo, holno mbaɗta suka gorko mo ngannduɗaa hoore maaɗa bonnuɗo aduna ma o.